En tettoto jooni, wowlanan ko honɗum waɗi. Kew Bodde. Naam. O inni Alfaajo on. Tañalawol heñano galaaɗi. Naam. Ngol heɓay galaaɗi, galaaɗi yona ngol ket. Naam. Taw heñano ko mi wowlanta on kon. Ko onon jeyimmi, jeyimmi hay konngol an ngol. Saddey lan arde e mooɗon hara mi yaaɓaali on. Janngo, janngo fewndo o saa'i ɗo. Onon e Haamaana aree taweɗon e potal ngal mi woni ngal. Mi jeeji on. Naam. Alfaajo, lanɗo naɓi immi nde wootere. O woni hewtaa ka jeejaami. Si a faalaama feccere diiwal an ngal mi okkete. Naam. Ko mi dimo, mi wowlataa mi ñanta. No selli. Ɓayti ɓe yaltii ɗon. Naam. Mokobaaɓe no sabbii ɓe iwde ka dambugal hoggo ɗon. Haa naɓi ka galle lanɗo on. Naam. Ɓayti ka laamu. Naam. E ñaametee woodi wo yimɓe ɗuuɗay. No selli. Ka yimɓe ɗuuɗi wo naafiqiyaagal soray. Pellet. Nden ñande kadi ɓayti Haamaana yalti. Yaltugol Haamaana, gite makko ko e o suka mo wowluɗen fii muuɗum, mo inɗo sujjantaa goɗɗo, kanko ko Alla sujjanta. Gite makko ko e on cikki. Fof non hino uggini fewndo on sey hino sujjana Haamaana. Suka on hino dari nokku ngootu no fempi gite e Haamaana. Naam. Ɓe ndaarindiri haa muusi. Kono Haamaana jogitii wonkii mum kin ɓe feƴƴi. Naam. O yahi, ɓernde makko nden no teddiri wa tuntere hayre diɓaande e nder ndiyan. Naam. Kañum Haamaana ɓayti o hewtoyi ka makko haa o gayni. O nodditi ɓeynguuli makko ɗin e mbatulaaɓe makko ɓen kanko kadi haa o gayni. O inni ko honɗum luttanimmi? Naam. Ɓeyngu makko inni hay huunde luttanaama Haamaana. Naam. Hiɗa mari jawdi a laamaaki. A laamike. Lanɗo on sottataa ɓaawo maaɗa. Naam. Ko honɗum faalaɗaa?